bani ay goto jabani resde may wuro ngo mo resma mi ronani hay ko on jiyani ɓe mbiɗon baba minen ala to min keddi gila min jalti galle o tugal ma kër Massar yëmbal wona jikkata kami oto aɗa wiya kam rew gauche rew droite oto wiyete noon aɗa wiyami noon elle min kami oto ɗam kirmasi waɗa hen ko wajjata ko e heddo lay hande worɓe salinoɓe resde kamɓe fof maɓe gandu min kami debbo Boubel Jackson ɓiyani waɗani Boubel na tooñe tan mbiya noon ndesani tan o wando anda ko waɗi ko jodade ɗo mboɗo haala mi aɗa haala so taw ka gorko tawam ɗo widam debbam nangam mi warma yo bon heɗomi mi heɗaka ani min ɓurma hangani ole min wadde nani mbirmi aɗa andi ko yero waɗi han yaro waɗi ni yero wiyeno looto Boubel min haalli mon yaro yaro ɓuuri hangede Boubel kayitaƴam ka gaddi ne jagaltini kayitaji ɓe mbi o sellani min kala mo mbarmi moɗon somi yeehi toon ɓe nanggata ɓe mbiyata o sellani o ko dakki ɗum wi joni ɗum natti tourisme on fewjama waɗama gasi kala ɗakkiriɗo seeɗa baɗowo bot bonijo dañanama tourisme toon paɗa wallahi waɗama o yiyam defanma maaro e liɗɗi joni noon ɗuggum ɗuggo fof o wi to liɗɗi woni te maaro e liɗɗi watta liɗɗi maaro liɗɗi watta liɗɗi amati ka kangal an sa nani maaro kay maaro e liɗɗi ko maaro pilis liɗɗi ɓuri ɓeyde tension maaro e liɗɗi watta liɗɗi ko ƴewede o o tottani kam dépasse o wi so tottani kam min mi wawa haala o resan lemme notami haalama heɗe hokkama tay makko amma lamataka haɓani makko guila undema no uno nappasde gogo ara haɓen comme ça ko muusi kam ko kono min kaɓata yo Allah hokkemo kabɗa gonɗa koye hanɗi kinani ara haɓen gogo yal ɗum waɗɗa kam kaɓen mine ma matañ ko kabɗa on gogo nandenam kawa yo ara min kam